KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha e arde émission mon mawɗo o Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaala ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabbe hoto yewne on paami tigui foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni noɓe goniri min calmini min juurima min ñaguima duwaw min calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Baye Madina Gounass kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta hay ɓundu min calmini min juurima min ñaguima duwaw kono en calmini kala dawoɗo e oɗo galle Piindi TV gila dow tan ha less min calmini min juurima kono min calmini kala mbaɗowo commentaire e kala mbaɗowo partage oɗo émission woni Ganndal Thierno Mody Aidara min jii commentaire uji ko feewi ko emin jettira Allah komin mbaɗa hen critique ko min nani min jaaɓi mamin ƴeew change ɗum so Allahu lamɗo o jaaɓi kono emin calmina murtaninaɓe kala to murtaninajo wawi wonde min calmini Nouakchott Nouadhibou Zouairat min calmini Haymadar naɓe ñaabinanaɓe kala tan to murtaninajo woni emin calmina emin juuro par ce que toon ko wuuro ceerno Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo hara nden mi tottamo o salmina ceerno Mody salamu aleykum eyyi kaɗi mi salmitima mi juurimama complètement yooɗi machallah an kam mo waɗa expliqué compré toon yaade an nafi men seeɗa tan aɗa change tekke ma saaha fof way mi ñanen wonnoɗo kam wi kam Thierno Mody mi ƴeewi ɗo émission cikkan noon ko en différé nda complète a change ani mi haali teyeraɓe nan jeeɓa wi yo mbaran Thierno Mody grand mbubuji watto joɗade ɗo tey ko yewata e teyre émission anda kono ɓe jaɓani mam logguɓe danejo haaɓe cikka mbimami ma ɓoy sikka ɗo émission ko en différé ndax mi ɓortani ɗum taw o sal to ceertan me makko way ko noon ko weltade en calmini kala daaro Ganndal Thierno Mody en calmini ceerno men ceerno Sérif Matar Ba Sérif Mouhtar kanko jeeyi émission eyyi kanko jeeyi émission en calmini ceerno Ibnu en way kalit Ganndal Thierno Mody hande o kam souvent an wiyatno kala ko mbaɗmi émission gonmo dokkumi ɗum hande mi rokkirat o Ganndal Thierno Mody yimɓe ɗiɗo dokkumi ɗum acca gay debbo cubbalo jontaɗo e ceerno Amadou Louti Ba gorko mo nanda kamɓe jeeyo émission nda acca gay hanke koko montinitation ala koko montinitation mi haalande rek debbo jontaɗo machallah kalin ayi jontaɗo jottaknowe min kam jontaɗo yimɓe mbiyanma ka jontaɗo acca gay ƴettu an jeeyi Ganndal Thierno Mody ceerno Amadou Louti Ba en calminimo gorko mo nanda en calmini en ceerno Cheikh kono banimen debbo mo mbiɗa acca gay moolo on mbiyan mi tawi e nafa tawa nafa wallayi debbo mo dungele oma nafa de samari sammare noon wiyete wallayi wuuro ceerno Amadou altine aali ay gila to gandirta koɓe yontaɓe gila tani ko hirti ngaari saabu ɓinguel tekke ganda ko jontaɗo o wi kam sot sukara mbimi ndax mi watta yeeyde sukara mbiɗa o wi kam ala attaye mbimi sam serte o attaye mi wonde e jaɓel seydi gay en calmini wono feewi en calmini Dieynaba Dieye Dieynaba Dieye kadi eyyi a haali gonga Demba Gaye aɗa émission Gaye Gaye ɓe jeeyi ɗum kamɓe jeeyi ɗum de hande en calmini Demba Gaye depuis France kono noon ceerno waɗa saaha bon nan ɗon tan moƴƴere moƴƴidal ceerno eyyi yimɓe moƴƴuɓe yo yimɓe ballodiral yimɓe moƴƴuɓe yimɓe tedduɓe oto saaha joɗɗa e télé ɓe mbiya oɗon calmina kaari en tan ceerno ko waajo wino o wi o arino salminde waajo wi aɗa nanggani yettode mi anda holɗum eyyi aɗa andi waajo ñande ari foof salmina kala mo tawi fof rewe yettode ma o wi Ndiaye Diop Camara mbaɗo no kaali tan nen toon ñande o salmini on no fof wiya ɗum yettode ma kaalir watti mettinde kaliɗi ɗum an ko tawi ɓe fof so ari a rewata yettode ma min a rewta yettodema o wi ɓe no salminira kam an salmintira wona noon calminirta ɗum tawi mi wawa nanngude yettode ma wonde salminteɓe wonni yaari tan noon won heɓɓe ɗo enveloppe aji aduna ko noon tan eyyi hay kalidou
hay Nawo Diallo Semme fidèle téléspectateur en calmini ɗum Nawo Diallo Semme ndesan ɗe to balɗe mi yano Thiès kawrume suka worɓe ngari calmini kam mbi kam Thierno Mody miminama an mbi ko sababude Nawo Diallo min tahi min battima yebbe neɗɗo jiɗɗo moon kursindo moon machallah nanɗona wonno seeɗa tan e uddide par ce que hen jeeya par ce que émission yeɓoɓe ɗum ɓe ni keewi kono Thierno jalten e calminaɗe ɗi seeɗa hannde kam en mbaɗi marto no feewi voilà hannde mi waɗani marto kalide ɗum kam bannaɗo eyyi nanɗona Thierno jinnomi kalen tan vite fait e match Sénégal Brésil bannoɗo hanki ceerno historique mawɗo waɗi mi wiyani tan ko Sénégal fi Brésil équipe nationale o ko fi Brésil ko mais façon mo jouirɗen ball o en duttaki caggal Brésil waɗani min domine hollani ko enen wawi men hande Afrique foof ne weltani Sénégal hay sinno ko match amical wonno sa ƴeewi yeehi ha wayno ko match ɗum ɗo match mawɗo quoi ay Kalidou ay hanke kala ko jiiɗa mo banggal pettugol ngol sa ƴeewi ko Zaïre way e batin kedi ko ni way Kalidou complexe moƴƴani hanki sa yi Brésil ronki men fiide te fiyata men wona complexe en gar darɗen kolluɗen ɓe enen wawi te ala hulde ha ala hulde enen kay woni nafoore woni probléme men jonnguru danejo eɗen jogee makko complexe kono so complexe o iwi ala bawɗo men e tous les domaines noon a faami hanki équipe nationale Sénégal ko kollirɗo Brésil oɗo sa joguima complexe fiyete nda hen jii no waɗi hoddiɓe men ɓe Guinée a faami fiiɓe 4-1 enen nannguɗen ɓe lappuɗen ɓe 4-2 manam wonko kalɗa ko waɗi fayida mbiɗa wonde nguru ɓaleejo tahani joom manam neɗɗo danejo wooda ko nawanma nawandako message mo ganduɗa wona e football tan e domaine fof manam neɗɗo ɓaleejo ala ko ronki jogade Kalidou ñafoɗa ɗo hannde aɗa hay gureji Fouta jaaha ñagoɗa ɓinguel mabɓe calo tuuba ko ara ɓe dokka ko complexe anani kala ko neɗɗo danejo wawi ɓaleejo no wawi ko ɓuuri ɗum a faami Kalidou an ɓuuri ɓe cellal an ɓuuri ɓe fof e club aji mabɓe ɗi presque ɓaleɓe tan gon toon ko ɓaleɓe tan gon toon équipe nationale France hanki terrain o à part Bini 6 de wiyete Bini 6 holo ɓuuri toon wonde Sadio Mané e Sarr ala wonko Sadio Mané yomnitto hanki ko wonko wonno terrain feccere nde fof jomnitta ko ɗum ko woni ko ɓaleejo o yiiɗi hoore makko o hortini hoore makko a faami neɗɗo kala ko mbawɗa wonde gum ɗum korsina hoore ma complexe moƴƴani e domaine fof a faami saha a rewate neɗɗo comme an lama o Kalidou ko waɗata ko an ɓuuri ɗum wawde Kalidou wawi mbaɗa complexe e yesso Kalidou pourquoi pas hay ko fate banggal complexe a siftinat kam meeɗi jolde super ɓooyi noon aɗa joni woppi jolde super ala joni kay super meeɗi jolde super waji goto no waɗi costume waɗi cravate ceerno omo ñanti hawyode omo jogui cartable ni super o waɗi départ seeɗa o udditi cartable o yaltini ɗum ɗo tafiyaji omo yeeya omo wiya tafiya capannayyi yimɓeɓe ni jalla manam noon ñantori no yaltini tafiyaji omo yeeya o wi ɗum ɗo ñalawma mboɗa wawi hebde hen bénéfice ujunere par ce que no ñantorimi ni hay sa yiɗano sodde a sodat ɗum woni grandeur Kalidou neɗɗo waɗa respecté hoore ma à tous les domaines Kalidou yoɓe jaafo e konngol ngol hay sa woni gujjo won gujjonoɓo gujjo jontaɗo nen guyka ma ɓuura par ce que sa aɗa ñanti woppata hakkille an ka woppata e makko hakkille Kalidou min gila mbaɗa waɗa bandiyagal nde aɗan mi rewi hen mi ɓornoto ko gandanɗa Kalidou ɓornaki ɗum gona e poste uji Kalidou so Kalidou wi ande ara poste o kam jiiɗo kam fof an sikkata an woni gujjo waɗaɗa équipe nationale félicitation hanki ɓe guitti yaware aɗan kam piiɗo Brésil ala mbo ronki fiiɗe haala hewat tan way piiɗo France fi Brésil fi Brésil yo avec la manière comme mbiyata avec la manière a faami te wona ɓen tan piiɗen suweten ɓe fof wonto ndewduɗen e mabɓe wona comme africain ji yoɓe goppu complexe lamɓe men ɓe yoɓe goppu complexe lamɓe tubakoɓe koɓe mbawi ko ɗum ɓe mbawi neɗɗo dal zéro complexe min ɗum jinmi waɗe oɗo saaha dal ko saaha Sénégal eko fate banggal football ala kuɓuji foof gaari ha hedde coupe du monde e fiide Brésil e meeɗa fiide Brésil ayi abdo Kalidou ayi min haalama neɗɗo woto waddo hen politique noon saabu Allah ala non komi ñaguiɗoma tan ceerno Kalidou wona politique way neɗɗo no rawna Kalidou neɗɗo no rawna moƴƴi c'est bon wona affaire football wonno gasi neɗɗo no rawna en jalti toon ceerno ana haalen joni ko fate banggal guyka cinno tan kaala hay sino ko 1 minute woni koreji men fulɓe ɓe ganduɗa jawɗi mabɓe koko gujjete tan hayso tawi wujjude manam jawɗi waɗama criminalisé joni mais ha joni eɓen goyto
gile wonɓe Fouta baali maɓɓe no gujje walla nammiri maɓɓe no gujje cogga kadi ngaraɗo e daral he kadi no wujje holko mbiyata hen muusi ceerno eyyi Kalidou ay fulɓe eɓe poti woppude haqqille fulɓe ɓe ganda koye leydi ɓe jeeya ɓe ɓeydana ɓe sécurité mabɓe a faami nda kamɓe koɓe nafoɓe Kalidou nda oɗo moment ko période mabɓe de hakkillaji fof koye fulɓe jahat o saaha hakkillaji ɗiɗi neɗɗo jogoto makka pullo jawdi a nani kono yo ɓeydu sécurité fulɓe ɓe noon alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe ñakkani fayida hana koɓe jiyani hana moom pawani yitere way kamɓe mbarma e yarde ndiyam ɓe ponni ɓe coppuma ha mbayani yaboy e yarde ndiyam ɓe ponni hunde no muusi ceerno no muusi Kalidou neɗɗo waɗa investir jawdi makko an gara pinani lawgo tan mbiya an ɓuuri ɗum yidde jiiɗa ɗum nawde on so nanguimo soppuma joni nawe kaso soke anani way fulɓe kam paala kaso bo pullo kam même jawdi mum tan walla yo Allah rokku men taski jamma en kalɗonno hen seeɗa tan ma en garto hen so Allahu lamɗo o jaaɓi ceerno joni noon jiɗmi kon naaten e vrai débat mo ganduɗa kañum woni actualité e réseaux sociaux foof woni tan ko wiyete réseaux sociaux en général bo mbiyanmi aɗa wawi wiide ko fate Kouthia en Amina Poté en kamɓe dillini ɗum mais min mi ƴettata ɗum tan e réseaux sociaux manière général ceerno joni hay goto suusa wadde vocal neɗɗo a suusa wadde appel vidéo te wondoji seeluji ɗi ganduɗa e mbawi ittude hoore ceerno Mody ɓe pawɗo hoore Kalidou ɓe cikka ko Kalidou haali ɗum taw wona Kalidou logiciel on no woodi voix ceerno Mody no wawi changé cikka ko ceerno Mody taw ceerno Mody haala ɗum tawi ceerno joni réseaux sociaux ko fiit tan nanta fiit ha tengte ñanden ayi ko fate banggal Kouthia e Amina Poté to wattindi haallaji caltiɗi ɗi ganduɗa yoɗani hay nande ceerno holko mbiyata e réseaux sociaux Kalidou min kam Allah walli kam mi woppi vocal woni yimɓe ɓe cuuɓimi ɓen kaldanmi vocal ɓe koolimi kono ceerno ɓe kooliɗa ɓe tan jeeyanma armi haalama kala mo mbaɗanmi vocal aɗa jaabo kam andu ceerno Mody hulanima sogde mi sogete kala mo gandanɗa o saaha ceerno Mody wartete wonnoddoɓe kam ɗo kam nangguɗo mbimi kala mo kaldanmi vocal o saaha andu ceerno Mody no wawi kam sogde nda sa waɗi kam ko jari sogde mi sogete yo yimɓe ndento Kalidou kono ceerno vocal welani woppude noon enen aɗa faama tan waya hoynete Kalidou surtout mbinama ken ñohoɓe sa mi wonma vocal mima a yiggara mum ka wujjomo nani gonen e neɗɗo tan mbayni wonɓe dibiteri a nani ñohde kam ko ñamde tewu janon way gonen hen tan elle gonɗo dibiteri eɗen kaala Kalidou yo yimɓe mbat très attention sirande Kalidou ay téléphone ko fewdat way ko bonnat ken no heewi téléphone ko yimɓe nen aybodira hande min hande mbaɗa foti ƴewde moƴƴere Kalidou mi haala way non mbaɗa heppa Kalidou waɗa fayi ha mi haala hen jaaha ƴeewoya hanki Kalidou mi haala hen ay hande haadema andude Kalidou an dañi inde yimɓe ganduma mbaɗa erreur goto la ilaha illallah TikTok aji dije duyen fof an dawrat haali gogo de manam woni ɗum ɗon koko waɗi Kalidou eɓe keppa hunde waɗa ma yaɓe mbaɗanma rip kala mbaɗane ƴeew suka debbo gonɗo Mauritanie o tifa gise photo ji makko no mbaɗanoɗo ni déjà mboɗo salminamo no fewi yoɗani ko yummira ko debbo janggo e jaam mo won yummiraɗo te ɗum iwata an baɗɗo ɗum o miijo janggo hay so tawi yiyama e téléphone wona hunde ko moƴƴi wano hadde e téléphone no wawi hadde e téléphone o nda Kalidou hande enen ɗiɗo wonto tolniɗen hande wonko gandanɗa sa waɗi sa yaltini ɗum e téléphone ma tan adunam bonat nda en tolnidima ɗon enen ɗiɗo minama wonto tolniɗen wonko woni e téléphone am an totti kam sam waɗi ɗum publié aduna bona te waɗoɓe publié ɓe ceerno goto foof nan jogui hunde nde ganduɗa hande e hoorema so waɗa noon publié mbeeja mettuma ƴeew hande mi tottuma exemple aduna Kouthia bonnaɗo hay so wona gonga natti jarde haydara e guite yimɓe no yurmini aussi no yurmini Kalidou neɗɗo hoynetake neɗɗo hoto kalde e téléphone aɗa waɗa ɗum enregistré Kalidou min hay sinno ko jaam kaldeten par appel mbaɗa kam enregistré wallahi mi sogete mi portete plainte est ce que no wonɓe ganduɗa téléphone aji mabɓe sa noddiɓe tan enregistrement ko automatique ko fuddatema wadde enregistré kamɓe mbaɗi ɗum te ceerno kalden gonga enen foof ken sénégalais ji ken fulɓe a wawa wiide a wawa haalde e neɗɗo goɗɗo manda sa nani ko jiɗmi haalde ko heddoto noon ko neɗɗo o ko kalɗa e makko taw koko feewi walla ko fewani mais wat sa mbiya an ñannende caméraman Piindi o jibi naggam manam ɗum koye aduna jeeya joni si ha ana hulti wadde vocal walla hulti haalde hunde te joni koko taƴete aɗa wawi fuddade haalde 1 minute ɓe taƴa 30 secondes o ko kalɗa taw soɓe jokkitino vocal o maɓe pamano holto paɗa taw ko jaam kalɗa comme hande sehil ma jiɗɗo mo korsinɗoma no heɗoma neɗɗo ara wi min de mbaɗa heeɗo Kalidou way ceerno Mody mi yiɗa ɗum
sa yi ko tahi miiɗa ceerno Mody ko ɗum noon ɗon ɓe miiɗa ceerno Mody ɗum ɓe taƴat ɓe mbaɗa feere ceerno Mody heɓa ɗum hay vidéo no wawi taƴede hay vidéo no wawi taƴede Kalidou neɗɗo hoynata neɗɗo surtata neɗɗo ay yimɓe ɓe noon enen fulɓe ɓe min kam fulɓe kalda yen ndento surtout yen ndento caggal joni min pullo mi hertani hoynude pullo hono yam mi renoto sa ƴeewi TikTok o enen fulɓe goto men fof ne hoyna keddiɗo eɓe keppa mbaɗa hunde ha goto fof fina huɓɓa live mum enen ponno surodirde enen ponno hande min fonno ƴettude défense Kalidou way mi watta ɗum a faami hande won hewɓe ganduɗa guila Samba Kang wonano e caɗele meeɗa haalde Samba Ka gonga walla na gonga way Samba Ka ñande dañi caɗele mo meeɗa haalde Samba Ka boom huɓɓi live mum Samba Ka yejjitama nannama ha sokama yejjitama ko tahi ɗum fof ko bone réseaux sociaux yo rewɓe ndeno yoɓe gandu koɓe pilmat koye mabɓe yoɓe gandu vidéo ji mbaɗat ɗi hay Kalidou ay debbo saɗa waɗa vidéo wat correct mi wiyani boom gona e salle de bain ma ɓorno tekke way Kalidou hot debbo e wonde salle de bain no filma hoore mum e lekkagal hot debbo e wujade milen no foppo milen no filma hoore mum e lekkagal fo téléphone aɗa haalde baɗo no Kalidou taw waɗima capturé ɓooyi janggo e jaam mbaɗɗon wonma ɗum publié walla waɗirma ɗum chantage yo yimɓe pin min ko jinmami ko foof Kalidou a filmata kam sa jogori kam film mi woppuma nda mbaɗandi sa waɗi kam partage mi sokete yo rewɓe ndeno pina paama yoɓe nden sernaɓe men ɓe yoɓe ndeno téléphone aji sernaɓe mi nannatɓe hen nda puɗɗima sernaɓe puɗɗi waɗede enregistré a jottoɗo han wiye ceerno kaari haalanno ɗum ɗo audio ji ma jalta mana won saha rewɓe ɓe kamɓe tayata ɗum exemple ɓe wiye ceerno Mody ande aɗa welimi ɓe usta dande mabɓe hede 2 heures du matin mbaɗma sarme mbaɗma sarme mi mbaɗa ndewata galle sa woni baɗɗo faible yewtere weela ha mbaɗa daƴƴi mbaɗa déborde barrage anani jang ɗum noon ɓe ƴetta mbaɗa ɗum estati mi wadde wonmo maddunomi hen min kaldiɗo par vocal o ƴetti vocal am o waɗa ɗum estati nden noon ko affaire korka min kalanno noddumomi téléphone direct mbimomi ittu estati o walla mi portuma plainte ɗum noon mi ala hen kersa te ɗum noon Kalidou min mi ala hen sehil min won ganduɗa neɗɗo nda ko hoynatama Kalidou min sa jogori kam hoynu mi hoynuma ɗum moƴƴani yo rewɓe goppu haqqillaji mabɓe e téléphone aji rewɓe ɗanniyankoɓe yoɓe goppu haqqillaji mabɓe e téléphone aji rewɓe ɓe gandanɗa koɓe yiɗɓe suk gorko resani ɓe taw yoɓe goppu haqqillaji mabɓe e koɓe baddate makko sona ɗum filmete feere ma bonna aduna ma bonna avenir ma te hewɓe natirte hen ko wasde andude a ganda waɗa saha mbaɗa supprimé hunde cika iwi tawa nan hedde téléphone ganda souvent mbaɗƴetta vidéo goto mi totta min mbiya Kalidou de o vidéo ha aduna ñifa hollata ɗum hay goto mi wadde Kalidou taw min organique ko cikkannon ko ɗum wonani Kalidou neɗɗagal ngal quoi neɗɗagal ngal wonani Kalidou waɗa ɗum partagé Kalidou sehilam wonto kaɗa a faami surtout sehilagal rewɓe ɗiɗo sehilagal mabɓe tiiɗani ko laaɓi kalantumami soɓe gondi noon welat soɓe ceerti kala ko meɗɗamo wiide wallahi nana ɗum e réseaux sociaux ji nanɗon dal hoɗo yo yimɓe nden to oɗo réseaux sociaux noon ceerno Mody aydata ɗum nelaɗo wi ceerno mi waɗata réseaux sociaux Walfadjri signal maɓe nana udda joni wiya ko lewru ɓe uddete holko mbiyata hen tan vite fait eyyi Kalidou koɓe gudda ko wona hunde mo gandanɗa emin belti hen surtout vraiment yoɗani en beltaki hen sinno ko sago men o waɗat activité ji makko comme télé ji foof way Kalidou kam jiɗɗo kadi yimɓe yooɓe gandu télé ji nu foti goni Sénégal Kalidou télé ji nu foti goni Sénégal ala seenuji kayni kewi so wonani capantati ke ɓaɗimo ɗo YouTube o kam haalaka an hitande foof goto tan suɓete no soke ko pourquoi no soke te pourtant télé ji gonɗiɗo ɗi pourtant wonɓe ganduɗa jaaɗani e Macky Sall sam haali kadi mbiya ko politique caggal hande kadi a wondani e Macky Sall no mi jaɓi ko mbira ko a faami way pondat Kalidou a wawa wiide neɗɗo no wona lamɗo leydi meeɗa ɗo wadde ko moƴƴi so waɗi ko moƴƴi haal so waɗi bonande kaala manam dal Walfadjri kamɓe koɓe yaaru banggue de trop min meeɗa ƴewde Walfadjri to holliri image Macky Sall waɗi ko moƴƴi immigration Macky Sall nan waɗa ɗo immigré hunde mi jagga Walfadjri mi tawa e pawiɗum meeɗa wadde grève opposant go fof ko jiiɗa ɗum kalta min ko ɗum jiimi grève opposant te Kalidou leydi yarata noon Kalidou ay téléphone no yaawi ko huɓɓat leydi
eyyi surtout banggue saha manifestation yimɓe sina jeeɓa ko wayno Walfadjri yimɓe cikkata leydi ndi gasi huɓɓi min nenam gonɗo Mauritanie o ya Ramat guere fof ñallat ko wayde nodda kam tan sali fo to jalte hoto jalte sukaɓe hoto mbiyaw no nanirton ni noon min noon nanirton ni noon naniranmi wallahi o wiya kam mayɓe ɓe noon mbimi kala mayɗo an yaltin hoorema kalit won ganda ko huɓat manam ko wiyete ko jimol joolowo laana yimetake tuf nde kalidu ay tubakoɓe ɗo daɗiri men ay kamɓe image baɗɗo vulgaire wuuro mabɓe ɓe kollirta kono tawi ko Afrique noon taw eɓe coftiri hen caggal enen en jiiɗa koye men enen iɗi hoynude koye men kamɓe kadi ɓe newen ɓe koyna men annani kalidu Sénégal no heewi tête vide uji waɓe no Moussa waɓe no Moussa ñaan janggani pinani pamani kuccitatte télé tan jiiya guereko cikka ɗum woni gonga cikka ɗum woni walla kuccita e débat kaalidu no waɗma influencé cikka ɗum woni gonga kaalidu jiiya kaalidu no woni Europe no woni caggal leydi no woni bon condition no soodi R+4 makko no wima yaltu kaɓeɗa taw kañum yaltani taw haade makko wadde vidéo noddi joom suudu makko wiyamo hoto sukaɓe yaltu walla jeehe Mbour walla jeehe Mbour waɗa ha para ha suka makko daɗ waɗa vidéo wimon jalte an télé jaltina kaaliɗo on télé sokete kalden gonga ya hayt manam dal yoɓe pondu Walfadjri yoɓe pondu koɓe coka ko no musma mais soɓe udditama yoɓe pondu yoɓe kaalat ko moƴƴi e état kono kadi yoɓe kaalat opposant photo quoi voilà yoɓe gon yummum funeɓe neɗɗo ay neɗɗo sa funi sa lelo a jotto anani wayan puna ha pare leloɗa banggue kono wonɓe punani kadi joni soɓe leloɓe a jottode ala probléme mi yafimam nanɗona ceerno men ceerno woni aydara taɗum neɗaɗo somo haala tan mandu ko haalata ko koye ɓerde nde ummoto nde wonno leydi ndi manam no woɗɗe makko no feewi ceerno wonko jinnomi kadi kaalen wonko wiyete yoftade walla en jakkude en mi waɗa commentaire seeɗa paama hande mi wondat ceerno Mody e galle ceerno Mody woɗo ko waɗi kam ko ɓooyi guila e duuɓi sappo yimɓe cikka mi woppi taw on en nane ɓerdam nde ha joni walla hande mi nangana en manam jinnaɗam taw jinnaɗam gorko quoi won wurdirno e nenam ko ɓooyi guila mboɗo woni cukalel heddo e hakkillam yimɓe mawno cikka mi yejjiti ɗum taw mi yejjita mi mawna mboɗo yofto ɗum taw yimɓe heewɓe ganda gonmi koye yoftade ɗum manda mi faami ko mbiɗa ko no ko wiyete yoftodirde tan en maniére général kaali ɗum wona jikko julɗo souvent noon no waɗi yimɓe mum no waɗi yimɓe ɓe gandanɗa ɓe jejjita ɗum tawi ɓen ɗon sa wonde maɓɓe kala kaɗa waɗa ɓe yo won jaam annani woni yimɓe ɓe ganduɗa haysoɓe jiiɗi yafade ɓe noon kat hande eɗen mbawi waddude batu waɗa yimɓe fof jooɗo mi tottuma jungo taw affaire o no hedde ɓernam an faami ko mbiyatmi ko taw nane ɓernam nde ha joni anani ɗum wona jikko julɗo kaali julɗo yejjitat julɗo yafoto min mi cogɗo bam makko mi cogɗo bam makko sababu nde yoftodirde nda guila woni cukle ko bannoɗo terrible bamma ko fiiɗum piggal musgal Allah waɗi ɗum wallimo ko piggal bamma ngal fiimo o yejjitani ɗum ha woni gendarme o soki bamma ko naɗa noon manam ɗum koye ƴiiƴam wonata koye ƴiiƴam woni wonɓe ganduɗa kamɓe mbawa yafade wonɓe gandanɗa kala kaɗa waɗa ɓe yo won jaam a faami hande noon aɗa wawi eɗen mbawi waddude boom masala ha tan wontat hakkude men way sa andi Thierno Mody tigui rigui ma andu Thierno Mody oɗo mo gandunomi avant wona Thierno Mody o kaldande saabu ko jaggunomi ko ha hande no hedde ɓernam mbaɗan waɗa semblant ni noon ɗum tawi noon souvent eɗen jaada moyde heure tam huɓɓat tawa ko nanguɗa ko nanɗo ha tawa nene nder ɓerde ma de sa waɗi kam 15 tam huɓɓat te yeftodirde ne heewi façon ceerno neɗɗo wawi yeftodirde e façon foof no wawi neɗɗo yeftodirat ha bonna neɗɗo yeftodira mi anda kaaliɗo oɗo il faut mi nawa inde makko e ceerno mo bonnamo ɗum ko yeftodiral mi yeftodira ha bonnana kaaliɗo e liggey mum a faami mi yeftodiral ha hunde so heeɓi kaaliɗo mi yiɗantama jaam anani ɗum wona jikko julɗo vraiment yeftodire moƴƴani kaaliɗo jikko julɗo yurmoto yaafoto yejjitat te wonmo jiɗɗa yeftodire taw ko wannoma ko jumre takno wadde o nimsiti ɗum ko erreur hanki so wonno hande o wattata ɗum neɗɗo no waɗa hunde ko gandanɗa hande sa wi ɗum ko ɓuurma muuse aduna ma wima ko mbannomi ko kaaliɗo ɗum ɓuuri kam muuse adunam anani hande noon neɗɗo so yeehi ha mimsiti anni kadi saabi Allah so ay neɗɗo saɗa yaaforo saabi Allah jaforoɗa nder ɓerde ko dafiroɗa e nder ɓerde ma mbasa an lamma hande so ɓerde ma seeƙama haqqe hay goto ala hen par ce que ceerno a yiyat ɗo neɗɗo wadde e neɗɗo nawmo e lawol
taw bandu no wuli quoi ya ha o wi oɗo de ko poddo sokede sa yafaaki mo an hakke berne ma labne ko an gañano ni jafoɗa ɗum ay kono wonɓe ganduɗa soɓe cokanima ɓerde ma ɓe ɓuɓata ɓe jafotako te kala mi haalama hunde hande mi haala kadi yimɓe mbiyat ceerugo to fayi ɗum est ce que aɗa andi dargue ñawgol sénégal ɓuurat ɓoyde sénégal na enen sénégal naaɓe ñawore men yawta gasde 17 millions fof fawete ko banggue enen so dossier men ƴettama min mbaddire siècle aji saabu ɓerde men nde hande ɗum tawi mbiya fulɓe yo ndentu gona neɗɗo goto sa yi parole konngol fof ko gotol hande kala nan haaliyanke kalɗo itto wasarade yimɓe yo yimɓe ndentu gona neɗɗo goto nda eɗen gandodire koye men kaaliɗo si kadi dental woni gonga dental woni doole a faami ayi hande kaaliɗo sen jiɗodirino saabi Allah wallahi avancement waɗat nanɗona malheureusement ko noon tan réseaux sociaux bonni ko heewi téléji ɗi kadi ngala programme hande téléji foof ko politique tan ni yurmini jibi enveloppe wi kam 3 minutes heddini kam jibi joni ceerno ñinmi tan guddiren tan ko fate banggal hajju makka yaade hajjoya makka aɗa andi yimɓe heewɓe won puɗɗiɓe yaade Elage Abou Ndiaye en kamɓe jeehi guila ko ɓooyi wonɓe ganduɗa koye fotɓe yaade ko mbiyata tan e makka en général yaade juuroyade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗan kam ceerno Sérif Mouhtar ne wowi toon yaaɓe yo Allah waɗe mabɓe jaam yo Allah waɗanɓe hajju jabaɗo way kaaliɗo souvent aɗa yiyat jaaɗo makka arti cikka ko maliyano aɗa andi kaaliɗo par exemple ayi neɗɗo sa yeehi makka hajjoyde to wiyaɗo sa yettima aɗa wayni hande ñibineɗa kala ko gonnoɗa e bakkar Allah mumti ɗum ha laaɓi kaaliɗo sa ari yimɓe no pote yiidema jikko goɗɗo way gara ɓurɗa buujitade gara mbaɗa ɗum ɗo ko wiyete ganele mbaɗa ganele ma an ñane garta nde ñane hen puɗɗoɗa musibaji ma te sa ummima makka normalement kala jiiɗomo ne anda foti anda gurdama change makka change mo ko te wonate yo wonema e haalama e guel e baɗe ma foof nda kaaliɗo mo tawata toon on ɓuuri kala ko Allah bindi woni Seydina Mouhamed on hande noon jaaha ha jiima e makko buujitoɗa anani makka ma ala effet quoi ala effet ala nafoore wonɓe ganduɗa makka maɓe ko marta tillen tan way wonɓe ganduɗa kaaliɗo hajji sa yiiɓe tan ganduɗa hajju maɓe jaɓama wonɓe ganduɗa guila kajoye makka ha hande donki sertude e course ceerno ko tawi jafoɗade ko tawi wonɓe ganduɗa ɓe jokkoto milliard uji teɓe jaɓata hajjoyde jiiya ceerno mum joguiɗo tan bitikel ni rendini reñira ha wawa hajjoyde ko tawi joom jawɗi en ɓe jaɓata hajjoyde eyyi aɗa andi souvent makka sa yeehi toon an nana mawɓe no kaala ɗum so bakkatuji ma gasi so hajjuma jaɓama gartuɗa Allah yitta mbatta bakkat kewɗa ko mayite anani so hajjuma jaɓama sa arti a hewan juutde balɗe nda Allah yittama sumde o waɗa préféré o adduma anani ɗum tawi noon yo Allah rokku men hajju jaɓaɓe ɗum tawi hewɓe so mbiyama yoɓe ñaama makka caloto goppat ha naywa pamat aɗani comme no ceerno Sérif en mbanni ɓen noon kam ngala boom bakkatuji ɓen jahat toon tan pour hollude yimɓe ɗo yimɓe no foti ɗo yaade way won mawɓe wonɓe ɗo sa wi ɓe jaha makka ɓe caloto ɓe jahata nannoona mintaji gasi ha laaɓi en jetti wonnoɓe caméraman uji ɗi en jetti kala jeeɓatnoɗo kala komin kaali ɗo ko ganduɗa fewani emin jarlo hen emin jaafo ko kaalowo tan juumata kono eɗen jetta sehil men Alhaji Ali Fall halife général kulu monteur kendu yo KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma